على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. yo Allah yoɓanen ceerno Tidiane Mamadou moƴƴere ngam barke ndu lewru teddundu yo Qur'ana labtuɗo ceniɗo belɗo heɗade. Sikki ala koorka ko balɗe tan seeɗa, wadde ko balɗe ɗe goto e men fof hani tinnade e mum gila ɗe ɓennani. En garti salmodirde bandiraɓe e mbadi kuftidindi, en ñaganima goto fof Allah moƴƴere, jam e kisal dumingal. Goto fof kala to wawi wonde no wawi wonirde wiyama yo jam Allah e kisal dumo e mum. Ko wona ɗum ko en garti e rogere men ɗiɗaɓere e yewtere men fartaŋŋeeji koorka. Eɗen ciftina tan ko kalaten ɗo ko fof en gona haaloɓe haala sariya, en gona firoɓe Qur'ana, en nodditaki kadi wonde seremɓe. Ɗum mbiɗa sikki hayso en kalani ene lafti, kono noon kadi ko siftinde tan. Enen koko nanɗen tan seremɓe men e anduɓe men kaala e diina men ko kalani en tindini en, eɗen eto jippinde ɗum e nder rendo he, ngam ɓen waɓen amamni muddidde, waɓen amamni wasde towde e jangde, beele ne ɓeydo famde ko seremɓe anduɓe kalata ko. Wadde kala ko kalɗen ɗo ko hakke tan famamuye men enen e ko pammina ɗen ko, e kadi e hakke hakkillaji meɗen. Yama ma wod ko kalɗen taw won hen wona non jiri, kono noon no mbiɗen ni tan goto fof e yiyande mum e hakkille mum. Sen garti e mundi yewtere meɗen mbiɗen ko fartaŋŋeeji koorka. Lewru koorka en nani seremɓe men ne mbiya ene kala jamma nyalama wonde ko Qur'ana jippi ko e lewru koorka, ha wiyama ni koye laylatul qadr. En nani kadi ɓe mbiya wonde adi jippade e Qur'ana fof ko iqra, ɗum woni jangu sen batti ɗum e Pular. Wadde ɗo eɗen poti teskade wonde lewru koorka caggal kay horde wone dewe Allah ɗe mbaɗaten hen, sanga fof poɗɗo jangede miɗa sikki lewru koorka ne ene gasa kadi taw ɓuri handude hen. Eyyi minde ko ɗum woni ko pammi hen. So tawi wadde ko noon, miɗa sikki goto e men fof ne foti tinnade lewru koorka ndu konɗon balkon seeɗa, caggal nde rewi hen Allah, nde juuli hen waɗi ko foti wadde, ene hani etade wooda ko jangi e lewru he ha feere diina mun kono nafta ɗum diina mun, kono nafta ɗum aduna e lahara fof. Wadde ojoji jirlinteɗi, vidéoji jirlinteɗi ene jeeya hen. Oɗo vidéo mbaɗanmi heɗade ɗum, ɓenninde ɗum nokkuji goɗɗi, ɗum ɗon fof ko geɗe moƴƴe.
kono goto e men fof ne foti etade kala ko hetti, kala ko faye ɓenninde nokku goɗɗo e ko nandi hen yo eto, yo tinno eto ƴamde hoccude e haala ko nafata eto naftorade ɗum. Jinnoɗo jangude aya walla simore walla ɗigginde ɗum dañanino lewru koorka wonani ɗum fartaŋŋe, janga ɗum, wawa ɗum, naftoro ɗum, kadi daña hen baraji. Eɗen gandi ko wayno amen ni geɗe kewɗe affaire diina o nana hen, ko ndewiri hen tan ko yimɓe ne tammide rewi hen, wadde ne poti tinnade e lewru koorka he wooda ko ɓeyditori to banggue diina munen, gaga horde nde wooda ko jangi hen. Ko jangate diina ene wayno leydi, wadde goto fof ƴeema ko ɓuri handude e ko ɓuri ardinde walla ko ɓuri toɗɗade ɗum, eyyi ko ganduɗa ene hutoro jamma e ñalawma e gurdam muɗum, ko anda hen affaire diina muɗum, ene hani namdade. Mbasen tan Qur'ana keɗeteɗo e koorka o, ko haalate e diina ne wayno leydi e nder lewru koorka ndu, ojoji kalateɗi ɓenninteɗi, vidéoji e ko nandi hen fof, etoɗen goto e men fof wooda ko jangi hen. Nde wonnoon Qur'ana e welde heɗade, e welde jangude, famde ɗum ɓuri moƴƴude. Mo wi Qur'ana wi diina, wadde diina e welde fof famde ɗum ɓuri moƴƴude. Kono kadi famde Qur'ana nde walla famde diina ka ɓuri ɗum moƴƴude kadi ko liggorade ko faami ko. Wadde ala e sago yimɓe mbatta hakkillaji mumen, ganda rewde Allah de ala ko ɓuri ɗum, walla ne wayno ala ko ɓuri ɗum, kono noon rewde Allah e gandal ɓuri rewde Allah e majjere. Wadde goto men fof ne hani tinnade, ganden enen fof hayto banggue diina gandal e liggey ko ɗum tan woni ko wattinta hen. Saabu no mbiɗen ni mo anda Allah, andude Allah weeɓani, ko tolnoji kala ko ɓurɗa hen kam andude ɓuri moƴƴude, kala tolno hen mo gonɗa, tolno gonɗo dow o fof ɓuri moƴƴude. Wadde mbiyen tan andude Allah tan no fotiri fof ardi rewdemo no fotiri fof. Saabu en defto kadi ɗo kadi nanɗen ko anduɓe men ne kaala, ɓe mbi jomiraɗo wi ko yo ande nden woni rewe. Wadde etoɗen enen fof andude diina meɗen, ko diina meɗen ko mbaɗaten ko fof, ko juuleten, ko koraten, ko jaltiten askal, etoɗen andude famde no ɗum waɗirte e ko woni hen e nafoore mum fof, gaga tan e wadde ɗum nde. Eɗen cakkitoro tan no kewɗen wiide ni, paamen tan ha joni ko gandal tan woni ko battinta, gandal e liggey ko ɗum woni ko battinta, ko gandal e liggey ƴellitta aade, ƴellitta leñol, ƴellitta rendo. Wadde hay to banggue diina ko gandal, andude diina ka e liggorade ɗum, liggorade ko andi ko ɗum woni ko waɗi battane. Ɗum noon ha joni en mbiya bandiraɓe tan yo tinno goto fof
no foti fof ko famɗi fof wata jaɓ lewru koorka ndu ɓenna tawa ala ko ɓeyditori e diina muɗum. On calminama, on jurama, on mbiyama yo jaam Allah e kisal wone mon, yo Allah yettinan en kadi koorka men e dow jaam e kisal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.